bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gena gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aado ene wayno hande en garti taw koye yewtere men holmo woni an kono kadi ko holmo woni an kadi ne façon goɗɗo taw kadi ne ko keblanogol mataw ko julde taasi kala jeeɗo en ina wawi wiide mataw ko hande ko julde walla wiya ko holko kewi wadde kewi ko eɗen keblano julde taski kadi ne en garino ɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati eɗen gari ɗo e omo ganduɗa gollal mum himmi mum hammu mum fof ko ñantude yimɓe woni ñootowo ngana keptinaɗo kadi ni nden on sahani yimɓe heewɓe wonɓe caggal leydi kadi ni nodduɓe en ngam kadi ni famde tigui ko yahate ko wadde en garti ɗo sen gari ɗo noon alay saago kadi paamen kaalen nokkuɗo garɗen ɗo to banggue men ñaama ɗon ko Cices woni toon so banggue men nano waɗɗani ɗon ɗo gendarmerie gonɗo ɗo Cices ɗo ɗum ɗon wadde ko ɗo tigui garɗen e nokku makko joni joni noon en mbatta so wona tottudemo konngol o salmodira e yeɓoɓe Ayaw habrirde Pindi TV. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Mbamo wonde caggal yettude Allah e Allah jomiraɗo e nelaɗo mum mi salminima mi salmini bandiraɓe yeɓoɓe télé Pindi TV foof salmin koreji men wonɓe diaspora he koreji men haalpulaar en mi salmini yimɓe foof e weltade kadi e kawrital men hannde e garal men hannde e préparation julde taski nde ɗo fayande inchallah tigui ga haade men woɗɗoyde mbiten ko ñootol holno ardema a leeli koyɗoɗa ɗum walla holno ɗum ardema eyyi ñootol dey mataw kay hoddiroje Allah tan ande ko mbiyata subaka wiyata goto fo e destin mum eyyi ñootol ari am tan ko par hasard mboɗo waɗanno fréquenté atelier ji tailleur kis ha tan ha jiɗmi ɗum eyyi ha nanmi hen ha goɗɗoymi hen ha pammi tigui ɗo mbeɗa wawi foti wawde wadde entreprendre e ñootol ko tan nden joolimi e ñootol carrément eyyi histoire o noon no juuti peut être foof hecca e émission o e ko noon dal ko raɓɓiɗi ko wondude tayreɓe notamment ko kawam goto ganduɗa kañum meccal mum ko tayragal min gondi ɗo e Dakar walla Dakar ɗo e Dakar mboɗo waɗa fréquenté atelier o mboɗo liggodiri e makko aussi par ce que caggal ñootol ngol minen kutoro affaire kaɓirɗe informatique minen kuuro gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe hoorema no cohle e golle tayragal ngal hannde donc ko noon tan gonirmi e nder gonɗon maayo ha gowmi ɗum ha pellitmi hanti wadde hen entreprendre eyyi hol gadiɗomo jangguinde ñootol ko omo mbimi waɗanmi eyyi kawam o mbaɗan fréquenté eyyi mboɗo salminama ɗi au passage eyyi par ce que hande kala ko wone am ina wayini ko kanko eyyi kanko ekkinimi kanko jangguinimi kanko hollimi lawol kanko wallimi aussi ha jokkodirmi e yimɓe hewɓe eyyi ha hande araɗo eyyo tigui ko holon année wonno beela jeggi année o hol nden bon min hooram mataw ɗum ɓooyi seeɗa par ce que min ɓooydi mi waɗi hen hakke peut être plus de 10 ans amen gondi min hooram aussi ko jaarimi banggue hooram ko ina wayini ko tuggude 2013 faade joni ko nden tan mbaɗmi place hooram mais ko wona ɗum ko kanko hoore makko min mbaddi sillonné ma won duuɓi sappo e ko rewi donc mbiɗen gondi mbiɗen liggodira mbiɗen ombo hollami gueɗe kewɗe ombo hollidirami kadi e yimɓe bandiraɓe men halpulaar en e woɓɓe hay jolfuɓe e woɓɓe eyyi ko toon dal Allah waɗi andaɓe fof hande ina liggodire e nder Sénégal e Europe e Amérique et partout dans le monde ko toon gandodiral ngal fuɗɗi eyyi wa jokki noon ha ɗo holɗo gadiɗa ñibde wadde place aɗa ñooto beela ko ɗo walla ko wonɗo adino min ko ɗo tan gonmi guila mbaɗmi ko mbiyata ko berade min ko ɗo tan gonmi adresse o comme no mbirɗa nanni
mi waɗɗani foire o mi waɗɗani gendarmerie foire o guila nden ha joni dal min ko ɗo tan yimɓe tuggude 2013 faade joni adresse o goto ko ɗo tan gonmi donc ɗo min mbaɗata golle ɗe fof ko ɗo meccete ɗo ko bureau ji ɗi goni ɗo ko bowal to ɗo janden nan to ko toon won atelier o ko toon golloɓe goni woni ɗum ɗo ko atelier sukaɓe e ɓeni en jiiɓeɗo sukaɓe machallah e ɗiɗo machine aji ɗum kadi ne ko yettere Allah beela ɗum sattano seeɗa eyyi sattino noon sattino par ce que aɗa andi yimɓe ɓe jibnidaka e nokku goto nehdaka e nokku goto jiiɗani jikkuji jiiɗani programme uji sa wi a rendun ɗumen foof ponda ɗumen e place goto ɗum ɗon ko caɗele donc sattin kadi e banggue moyen par ce que kaɓirɗe gollirteɗe ɗe kona kaɓirɗe kadi beɓɗe donc kaɓirɗe ɗe ko batte machine ngaji ɗi wona machine ngaji beɓɗi donc sattine e début o meeɗa machine fo à peu près 1 million 2 millions 3 millions no waɗi machine ngaji ordinateur joni jaaha 3 millions mi waɗi machine aji ɗi ganduɗa jaaha 1 million taw ko machine goto eyyi ɗin ɗon 1 million 1 million no waɗi ha 3 millions 2 millions eyyi 3 millions 3 millions machine aji ordinateur no waɗi machine aji goɗɗi aussi ɗomin liggorto ɗin ko 1 million ha 900 mille no waɗi goɗɗi ɗi ganduɗa hoore ma ko simple uji ɗin kadi ɓuuri hoybude seeɗa mais dal ko wonno fo alhamdulillah rabbil alamin hande kam wonko joga hen won kadi ko tourdirte e bawɗe Allah wadde ɓeɗo ko yimɓe ɓe ƴettuɗa aɗa dawna ɗumen eyyi ɓeɗo ɓe jiiɗa foof ko yimɓe ɓe ƴettumi mbeɗa dawna ɗumen kamɓe ko minen ndendi golle ɗe par ce que ligguey o sa ƴeewi ko tubakoɓe mbiyata ko ɗum travail à la chaîne kamɓe ɓe jiiɗa ɗon ɓe foof hen goto foof wonko waɗata e wutte eyyi wutte so ari du guila fuɗɗode mum ha ɗo paste ɗo waɗa e paquet mum goto fof wonɗo heedi hen goto fof wonɗo heedi woni ɓe jiiten woni ɓeɗo ɓe jiiten ɗo ede eyyi baygo so kasi ari fawima eywa client no soit ko client gowɗo arde ɗo taw mesure mum no ɓeeta ko ɓooyi ina waɗa e base informatique amen yaltine waɗe mesure mum ko ɗon golle ɗe puɗɗi eyyi ɗum ɗon ko no waɗi secrétaire ganduɗa ko ɗum ɗon gollata eyyi so ɗum ɓenni kañum no wowi arde ɗo no andi prix ji mum waɗne facture mum yaaha tawi ko client no keeso aussi lorda arde kañumne haalne prix ji waɗne facture mum yaaha so heeɓi ɗon tawireɓe ne mbaɗi façon ngaji wadde hande ko innovation ko kesam kono adduɓe ko hesɗi e nder ñootol ko hesɗi nder ñootol vraiment eyyi ɗo joni no wayno joni machallah en jii sukaɓeɓe fodde jeetata goto foof mataw wonɗo heedi eyyi goto fof wonɗo heedi ɗum jinimani wadde expliqué nani bisimilla par ce que no waɗi ɓe ganduɗa ɓeɗo ko taƴgo tan ko taƴgo par exemple e ñootol simple woni golle mumen no waɗi woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe jiiɗa ganduɗa ɓen ko ñootol broderie woni golle mumen a yii kadi goɗɗo no dari boowal on ko pasgol peut-être woni golle mum no waɗi goɗɗo mo ganduɗa o kadi ko affaire bouton ngaji tan waɗata eyyi no waɗi ɓe ganduɗa hen kadi ɓe ko ñooti rewɓe tan mbaɗata taw ko simple eyyi no waɗi hen ɓe ganduɗa kadi ko ñooti rewɓe tan taw ko broderie mbaɗata eyyi ɓeɗo foof nan nder mabɓe so gasi haɗo gasat ɗo waɗa contrôlé so waɗama contrôlé jomum ɓetama ƴeewama mesure o no jomum fotini beel foti no mesure mbaɗaɗo e wutte o beel jomum ko suɓino koye batte ñootol ko ɗum waɗno beel finition ji poɗɗi hen wonde ɗo fof no goni hen ɗum ɗo fa waɗat ɗum vérifié eyyi ɗum ɗon fof hade wutto yaltode so neɗɗo ƴetti mesure haljiti gasi ñootama gasi a waɗat vérifié beela jomum mesure mo ƴettunomo ko on waɗa eyyi wutto dal haade mum yaltude min hoorema mami dañ garantie wonde jomum no wirno ni noon waɗira eyyi ko oɗo modèle ƴettuno ne wayno modèle joɗɗo ɗum joguiɗa de kam ko joɗɗo eyyi on tottuɗami hannde mbi min kay ko juuldemi bo eywa gasi min kay o juuldemi tawi ko oɗo ƴettuno ma waɗ vérifié par ce que neɗɗo ne wawi ƴettude modèle wima ko garage naggam jiɗi Djiby Dieng eyyi garage ɗi yo namdo e wutte o walla garage ɗi yo luutodir e wutte o seeɗa eyyi no wayi ɗiɗo walla ɗiɗo gonɗi caggal men ɗo
eyyi ɗum ɗon o won wutti Djiby Dieng o eyyi wutti Djiby Dieng minen nandi minen gondi piindi minen nandi kay mbaɗon hon funere ni donc ɗum ɗon fof maɗe vérifié nde wutta waɗe ambale joƴƴine joomum tawi wiyama par exemple ko samedi aran comcima aljuma mataw wutte mum no leeli eyyi ɗum waɗat ɗum ko rende ko tubakoɓe mbiyata ko ponctualité ko rende rendez vous joomum par ce que aɗa andi Dakar hannde ko dogduli tan e o neɗɗo fof e programme si mbeɗa wona aɗa andi lañana hoore ma aɗa andi won hen sa yi mbiyaɓe tooña mbiya sa yi ñootowo tafowo ewa mbaɗowo dawrugol woni politique si kalnima hunde heeɗa tan ha gara kawra hen beele wana noon ɗum ƴeegui ɗum ɗon ƴeegui Bamody ba ñootol joni ko modernisme natti waade no wano ni eyyi no waɗi joni machine ngaji kesi garɗi ɗi mbiyatmami ɗi ne jara hedde 3 millions 4 millions ɗin ɗon joni jarat ke informatique programme men a jogui infographe ɓen ɗon fof ke équipe o jeeya a jogui infographe gandanɗa hoorema onon ni onon kutoro ɗum e banggue téléji mon ɗi kañumen mbaɗat conception modèle aji e taw ke ordinateur waɗat ɗum eyyi ɗin ɗon fof no goodi donc ñootol dal iwiɗo wonno ɗo no woɗɗi aussi ɗo wonno ɗo joni eyyi ɗum woni moderne joni WhatsApp waɗi joni neɗɗo no wawi wonde Amérique taw ko WhatsApp waɗi utilisé won téléphone ngaji mbatteɗi utilisé joni ɗi a anda ɗum min joni mboɗo ñotan yimɓe plus de 10 ans 15 ans min meeɗa ɗumen yiide eyyi ko photo ji tan walla mi nodda ɗumen appel vidéo kollira mbi ko ɗum ɗo jinmi walla nelda ɗum modèle joni wi waɗnam o waɗnam o waɗnam o walla mboɗo yiiɗi ƴettude ka mesure holɗum e holɗum ƴettanmi kalna ɗum ƴetta nelda mesure mum ñoota dokka GP ji nawan ɗum walla tawi kureji mum no jaa nawan ɗum donc ɗum ɗon alan e ñootol eɗan eyyi photo ji nden ko album aji ɓe mbaɗatno sa ari place gona e album mais joni ƴeegui liifaji ɗum ɗon foof liifa on mo innuɗa joni min liggima hen duuɓi kewɗi min mbaɗi hen revue ji kewɗi ayi ɗum ɗon ne jaman mum yawti joni eɗen e nouvelle technologie wayno est ce que wayno défilé de mode ko waɗanno ko kadi foof ɗum way kono joni way kono ina usti eyyi hay défilé ji joni koko usti eyyi défilé ji joni par ce que ko watteno e défilé ji foof ina waɗe hante e internet e kaɓirɗi karallaji kesɗi eyyi no wayno TikTok o joni no wayno Instagram anani e page ji TikTok ɗi toon fof modèle aji ne ndewa toon joni dal natti sattude comme no sattirno ni eɗan moyen ji no goodi modernisme no woodi dal kadi ko ñootol vraiment ko joni ɓuuri yontede e avant ɗon jaɓanten to banggue sa ƴeewi kono hitande foof ma wat ko waɗa créé ko hesɗi sa ƴeewi won ñooti no naati e nder leydi Sénégal yawmo hanki o janɗe ɗum koko wayno Bénin en Niger en Côte d'Ivoire en ha ko takki en en jii hande ari ha naatti nder leydi ko gujor ko wayno costume africain ko way noon ɗum fof kesam heso mako hande ɗo banggue wutteji en jii hay ɗum ɗo ni en mbawa ɗum wiide koko hesɗi pulpul kono en mbiyata koko hiɗɗi beele hande eɗen mbawi hol modèle aji battidiɗi e marché modèle aji kam no keewi ko mbimami ko tan joni ko heewi hesɗi donc ina wayno no waɗi façon ngaji bagueji garɗi joni en jiiɗi nani ɗo ƴettaten bagueji ɗi ne wiye super 100 ji ne waɗe costume aji africain ina waɗi basin ngaji joni min jii ɗum ɗa joni super Sahara original eyyi basin ɗum tan min liggorto matiére premiére min gollirato ko super 100 ji walla ɗiɗo basin ji ɗo ɓoriɗen walla wutti mbaɗon wutti Djiby o anani e nani basin jesner o minen gollir ɗum ko heewi ko wona ɗum ko minen gollir aussi bagueji koyɗi eyyi ɗum fo e wonde minen kam to banggal amin ñootol waɗi moderne mais min ƴetti e modernité o mais kadi wonko min keddi e cosaan o eyyi par ce que oɗo poste joni no ɓorriɗa sa yi ɗum ɓe mbiyatma ko poste jayba ko poste naar walla ɓe mbiyama ko poste uji haalpulaar en eyyi aɗa andi ɗo haalpulaar e ɓurno wawa wadde pulago nen ɗon ñiiɓi sa waɗi poste sawde ɓe mbiyama ko poste jolfuɓe eyyi poste baɗɗo ni wiyete ko dimmen ɓe jolfuɓe poste jolfuɓe ɗiɗo mbiyande enen jogui eyyi donc minen dal min ndendidi ko hanki e hande min mbaɗi créé goɗɗum eyyi modèle aji noon no keewi no mbaɗi modernisme surtout ordinateur uji oɗo wutti joni ɗum ko machine mbiyete 217 kadi ko machine aji baɗɗi sophistiqué ko baɗɗi doole ɗi ganduɗa hoore ma
kalɗo ndewi ha jawti tan a andat tigi meslal rewi ɗon. tigi rigui hande oɗo tigi rigui wotti ono yooɗi jibi ƴetti ɗum ko wotti joɗɗo min keeɓi ɗo o kam sallah jaɓima en juuldumbo yo Allah hawrudin en amin ya ko wona ko ɗum to banggue ñootli a wi jasinaire a wi basin riche a wi super 100 beela to banggue prix to kayen poti walla oy toon wayni serde banggue prix to kadi ko noon wayata eyyi kanji fo e potade prix par ce que sa ƴeewi hay ille ɗe jiidani donc kanji fo ɗe potani banggue prix hen goto fo e prix mum eyyi aɗa andi sa wi jasinaire par exemple ko exemple tan ƴettuɗen ne heewi qualité ji eyyi ne woodi hen par exemple mo codata naggam ƴeewa goɗɗo ɓurɗum serde taw kanji fof ko jasinaire ɗe mbiya eyyi ɗum waɗi jasinaire ne ar par yard taw timmani métre ne ar kadi par métre ina ar kadi qualité ji ina waɗa kadi sa taw kanji fof kiɗe gooti taw no heɓrani jiidani eyyi par ce que minen golliroɓe bagui ɓe minen jogui fournisseur en eyyi fournisseur o so addi en gros ko wawi yeyde ko an ƴettuɗo pour gollirde walla pour yeytude a wawata yeyde ɗum ɗon eyyi taw qualité ji noon ko gooti eyyi ɗum noon addata sa no adda lijere seeɗa e banggue client eɓe ɓe sa yi par exemple mbiya jasinaire ko 11000 jeyta ɗum yima hehe marché ɗene yeeyi 10000 eyyi taw jeeyowo 10000 o addi hen par exemple ko conteneur uji sappo 40 pieds on ɗon no wawi yeyde ɗum ɗon jiidani e ganduɗa hoorema il soodi baleji mum tan no jooɗo no ligguiro no yeeya walla no ñoota no yeeya eyyi par ce que batte golle ɗo no waɗi façon ngaji ɗiɗi client no adda bagui mum min ñootan ɗum yoɓ prestation yaaha client aussi no yii bagueji ɗumen jeeyat ɗi waɗa commandé par ce que toujours ko mbimam ko kaɓirɗe kesɗe joni e statut men na en commande uji ɓuuri wawa ummade commande uji fof ko toon jarata eyyi ene wayno ɗo jooɗiɗen ɗo joni min atelier o somi kasimi hokkiri instruction ji ɗi foof hen goto fof foti wadde so dawi hen ɗo jooɗiɗen ɗo joni ko ɗo tan jottomi ɗo mbiri ko téléphone am ko hen mbaɗanmi foof eyyi wonɓe caggal leydi hen kaldanmi men so cuɓin modèle aji hen gandanmi hen kaldanmi ɗumen prix ji men ke moyen ji transfert kewɗe joni ɗi ko wayno mi añata publicité kewɗi dal eyyi donc ɗin ɗon ɗum jomumen jaɓorata eyyi par ce que ɗin nen partout dans le monde joni nen partout ɗo jaaɗa fof ne woodi donc natti wadde caɗele dal wano adanni won wiyoɓe mataw Moustapha ñootat tan ko wonɓe caggal leydi wonɓe Italie France ha Amérique beela aɗa ñootano wonɓe leydi ndi ha heewi ene wayno ko wonɓe leydi ndi ɓuuri hewde ñootne nde wonɓe caggal leydi donc minen ñootan yimɓe fof dal eyyi yimɓe fof Dakar naaɓi Europe naaɓi Amérique naaɓi Fuutankoɓe koreji men eyyi to jeyɗen to en jejjita donc ɓen fof no ñootane eyyi ko tubakoɓe mbiyata ko kadi batte prix ji to ɓe mbiyata prix ji fof no goodi eyyi prix so neɗɗo ari ɗo tan dañat wutti eyyi neɗɗo dañi ari ɗo tan ñantoto wadde en jaɓanat namdal beela aɗa ñoota tan ligga aɗa yeeya eyyi ɗum no heewi gasta ɗum ko batte yimɓe heeñiɓe ɓe sa neɗɗo ummo France wima par exemple jamma goto walla Dakar ɓenno Fouta so tawani ko Paris wawa nawde haydara ɗum waɗata min ñootat comci kewɗe wayno ɗiɗo dolokkaji joni wayno ɗiɗo samodoruji wayno demi saison ji costume aji africain tout le temps no garɗa foof quantité mo cohluɗa hen qualité mo cohluɗa hen fof no woodi eyyi sa ari aɗa heeñi a ƴewata ɗin ɗon tan ko foté ma cooda jaaha so tawi no ɓuurma aussi golloɓe ne jooɗi ene waɗi possibilité par ce que momin mbaɗ prévoir ɗum ɗon ustude walla ɓeydude wutte yaccane walla fattine ɗum ɗon fof waɗe prévoir taw jomum ɓamat tan ustane wutte mum nawa eyyi ɗum kadi no woodi hen eyyi no waɗi kadi ɓe ganduɗa gaddata bagueji men min ñootan ɗumen no waɗi kadi woɓɓe ɓe ganduɗa garat tawɗo bagueji amen cooda min ñootan ɗumen jaaha eyyi toon paamɗen ni namdal wonno ko adan won ñigannoɓe comci liggateɗi Allah waɗi rawani ɗo musidɗo goto emin kalda ɗo mi motti inde nde central Malik o min de kala commande aji dañatnomi mi jaami ɗo Moustapha mbanmi toon commande uji am foof ko original mi wawi ɗum nawde ha wayno Mali en hande hol wasiya mo mbasiytoɗa ɓen ɓe ganduɗa ko wawɓe ñodde ina jeeyta walla ko addanteɓe ina ñooto yimɓe ne jeeyta en garti hen ha ɗo yewtere nde e bon wasiyade nde kam ko tinnade tan par ce que joni ñootoɓe ne keewi concurrence no heewi
donc mais concurrence o fof e heewde e ñootoɓe ɓe fof e heewde no waɗi geɗe ɗiɗi walla tati sa waɗi ɗi respecté sa reeniɗi tan an ke meilleur liggotoɓe jeeyaɗa ke meilleur tailleur en jeeyaɗa ɗum woni wadde respecté rendez-vous mum kokkuɗa client o taw surtout eyyi ɗum ko goho rendez-vous kam minen mi anda holtoon e Dakar mais minen kam ɗo amin ɗo c'est très important ɗum minen a findiraka ko waktu mbiyanɗami gasi non min ñootam woyani noon déjà nokkuji ɗi no paaɗi an sa ari Djiby ari goɗɗo ari yimɓe tato nayyo joya goto fof no fada ñootol mum no heddi seeɗa tan so renaki men dañ probléme ɗo jooɗi donc ɗum addata somin mbima samedi aljuma tawa kuutima no jooɗi sa ari facture ma tottata secrétaire ndaara ina andi numéro facture ma no andi comci ma yaltin totta ma jaɓa 5 minutes jaaha lawol ma goɗɗo ar surtout oɗo période e julde nde yimɓe ngala temps ko dog duuli nokkuji ne paaɗi aduna no jiiɓi donc ɗum ɗon ko noon ɗum yarata gueɗel ɗimmel ngel ko mbiyannomi nan ko caggal rendez-vous o ko wadde respecté anani mesure aji ƴetteteɗi ɗi eyyi par ce que neɗɗo itti ɗo wutti nawi ha France wawa wonde toon wino ustu juutendi walla ustu jaajendi eyyi ɗum woni so mesure o waɗama respecté so yettima jomum loggat tan yaha haaju mum eyyi ko heddi ko kadi ko finition o par ce que jomum ko jaahowo ne yaahe guuri ne jaahe e dente ne yaahe réunion ji ne yaahe émission ji donc kadi ko waɗi finition ko mbiyata ko yoori kam ala darnam eyyi sa waɗi finition moƴƴo jiiɗo foof ma ɓerde mum ɓuuɓ jiiɗo fof ma welto jiiɗo fof ma namdo voilà donc ko noon tan ɗum yarata eyyi donc ko wasiyte yimɓe koreji men ganduɗa hoore ma ko ñootoɓe ne amen ni eywa yo tinnu e finition golle mumen yo tinnu kadi e rendez-vous ji ɗi tinno kadi e qualité produit ji ɗi jeeyata ɗi eyyi par ce que fof no woodi dal Dakar fof no woodi eyyi kadi joni jamanu mo gonɗen ɗon nunɗal kadi ne saaɗi seeɗa eyyi sa neɗɗo ne yeeyma wima ko ɗum ɗo taw ko ɗum ɗa walla wima ko ɗum ɗa taw ko ɗum ɗa eyyi e si ɗum foof minen Allah no walli min hen tawi ko Allah eyyi ɗum noon siftoran min nokku o siftorana yeeɓoɓe kadi hol waktu mo taweteɗa ɗo e hol fannuji so julde nde fandima holnde ɓurɗa wawa heɓade bon nokku o pour sifade ɗum min goni tan hakkude foire o e gendarmerie foire o eyyi no wayi damal foire mawgal ngal pharmacie nen ɗo ko ɗon tan min takki min goɗɗodirani ɗon eyyi ko heddi ko kadi nokku o ina wayino ɗo ko bureau ji banggue goɗɗo to e caggal ko toon hoɗorde nde woni waktu fof mbo yimɓe gaari ɗo ina wayino minen ɗo eyyi par ce que mi pour suftinordema ɓe tawɗa no gollanani ɓe ɓen ko équipe jour o ko équipe ñalawma eyyi ne waɗi kadi équipe goɗɗo mo ganduɗa ɓen kadi ko jamma gonat ɗo no golla ha wendo de machallah dartata ko eyyi jaa poftoyo eyyi ko ɗum ɗon fof no wondi e contrôle donc no wayino min ɗo neɗɗo ari ɗo fof to Allah haaji taw mboɗo selli ma tawam ɗo par ce que kamɓe équipe aji ɗiɗɗi fof ko min mbo woni mbaɗoɓe accompagné ko min woni dokko programme ko min woni mbaɗo contrôlé koɓe gollata ko donc so ɓeyi to jippima min kadi takta kam jippade ɗum waɗi hoɗorde ɓaɗade donc tout le temps dal mboɗem ɗo so Allah jaaɓi inchallah eyyi ɗum noon bandiraɓe so tawi wonko haalana kaala gasi haalaɓe bon ko noon tan en mbaynima bandiraɓe fof en beltanimoɓe kadi eɗen paɗiɓe e julde nde eko wona julde eyyi donc aɗa andi halpulaar en ko danani en jiiɗi ko yooɗi tigui rigui donc yimɓe fof ni wona hay halpulaar en ni enen paɗiɓe kamɓe foof kala hen mo ganduɗa hoore ma ne yiiɗi ko faate ñootol ñoote rewɓe yo e worɓe sukaɓe mawɓe fof no woodi donc ko heddi ko numéro ji ɗi eyyi bisimilla sa yiiɗi mbiɗo wawi hokkirde ko numéro ji ko 77 564 97 50 numéro goɗɗo ko 76 015 04 eyyi donc ko noon ɗum woori donc en calmini bandiraɓe foof eno beltanima wandiraɓe foof aussi
amne minen beltanama minen jettuma no feewi donc mi yetti cameraman men Djiby Dieng donc o waɗi liggey baɗɗo fayida donc mi salmini aussi golloɓe mi yetti ɗumen par ce que so wonani kamɓe aussi maɗum muus eyyi par ce que liggey o ko minen fof ndendi eyyi ko minen fof ndendi goto amin so manqui tan ina wayino ma wat tardement eyyi so machine ngaji gaari golloɓe ngala marsata so golloɓe gaari machine ngaji gaari gollanteɓe ngala marsata eyyi so machine ngaji gaari gollanteɓe gaari golloɓe ngala kadi marsata eyyi donc minen fof jiidi minen fof komin haɓɓere wotere donc kamɓe ɗen mbaɗa yettaɓe e muñal mabɓe mboɗo yettaɓe e tinnare mabɓe mbeɗa yettaɓe kadi e jaggirgol ngol eɓe jaggodirata ngol min ndendi liggey o fof no yaara yeeso eyyi machallah mi yetti yimɓeɓe foof eyyi mboɗo salmin yimɓe galla men aussi mboɗo salmin nenam no feewi mbo duuno ɗum juɗɗi balɗe moƴƴiri battani eyyi mbo duuno miñiraɓam mawnoraɓam e sehilaɓam foof donc mboɗo sikki tan ma oɗo programme tawɓe e jaam kadi maɓe notto programme e doole machallah jarama tongode 213 en jettimbo no feewi saabu en gari ɗo hitande ujunnaji 223 enen aadi faal nden wutteji men joldi tigui rigui kanko jogui ɗum ko musidɗo mum ceerno men bam men hono baba Abou Habsatou Coumba Hamme kono kadi hekki hano jiiruɗon ni kadi ni min e Djiby Dieng kadi ni ko noon tigui rigui o waɗi no wanno wadde ko waɗata ko kadi ni ko hunde mawde e men kadi woto kulen yaade e téléji men woto kulen yaade e radio ji men woto kulen hollirde ko joguiɗen saabu ɗum ɗo nam jiyannoɗen tan ko bandiraɓe men hoddiɓe men ina kollira nam taw ñootoɓe machallah ina keewi e leydi ndi taw kadi ne ko ɓiɓɓe fulɓe kono kankone o rokki en teddugal o rokki en woni en kutorakima o hutoraki en sababu nde wonde o hitande foof eɗen mbadda ɗum e makko ala mo baddaten ɗum e Dakaru mbiɗen ko heddiɓe wona makko en ina keewi e leydi ndi kono kadi yo eto abbade e ko wayni hollirde ko joguiɗa ko haydara ko bonnata ɓeyde nete saabu ko koye on aduna gonɗen kono nen koye 21e siècle wadde kala ko neɗɗo hollirani yeetaki mi wi neɗɗo o tan hay goto andata ɗum so haalaka kadi o wawa haalde hoore makko en jetti noon mo ganduɗa ko Mousso Alpha Niako o yantude Ifra Mbaye mamma e guuri kelle wiiɓe en layyaji ɗi kadi no kamɓe jogui layyaji ɗi noon onon Allah jarama on jarama ɗum noon tongode 213 ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama min jooɗi tigui rigui e Moustapha Sy o gara Mboup ɗum ala daw men merci beaucoup jarama merci beaucoup